en puɗɗorima inde geno tagɗo ɓi adama honni ɗum hakkunde jeeri e waalo wi min tan ndewe kam en juule annabi men tedduɗo mo suɓi wo suɓani en o neli ɗum e men o yettini nelal mum ha timmi jamirɗen yen juule makko e kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men an goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal hettiyankoɓe weltare tv jambal ɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñjay ɓataake bindaɗo mawbaare capantati jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goo ɓataake men carika segene belɗo ñuuña ñaaña durna miijoji faade e ngendi miccoɗa mawɓe ma saada ba gorko mo kanel sawto musidɗo mon sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare tv wonanate ɓosoje ha yaada e jamanu to halla mon youtube weltare tv musidɗo mon Seydou Abouba no kewɗen wadde kala talata carika e nder rendo men hade men natande ɓataake buuɗal yurmeende eɗen mbasi koye men tinnoɗen e conce men no feewi ko tawruɗa bamma tawri bamum ko ngalu sabu ɗeɗo henna balɗe ha tenti ko Muritani mawnini manditare mum en ji jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue conce kame pine leydi Muritani gila to Dubai e rima jomen ngaluji nde mbattata haqqillaji men e conce Muritani naɓe o holliti wonde Muritani fina tawa mo jogui o conce mum ɗe aɗa wawi yillade aduna o kala ma tawne serti kamɓe tan jogui ɗum kono kadi en teskima laamu leydi Muritani ɗiɗo dumunnaji yaltini koppareje jonɗe no feewi ngam fewnidde yoga e gure nayeje ɗe ganduɗa ene wango hen ɓen wangiyankoɓe iwoɓe e leyɗele Europe taw ganduɗa so tawi gaari addata ɗumen ko ceene pawtodirɗe kono kadi ko larde conce ko mawɓe mumen pewno hanki ɓen ɗaccani ha hande ene gardina ɗum woni hankadi ni liye mo ganduɗa ɗo tourisme en garata ngam addata ɗumen ko conce ko mawɓe pewnanno sa ƴeewi hande e nder leydi Muritani conce hande ɓurɗe wawde joƴƴinede toon to Expo Dubai ene tiiɗi jiiya hen concel meɗen kono ne kadi leydi Sénégal ha fayanma e nder leyɗele goɗɗe Afrique kala ndeke hande o conce men nan tan ɓuura yatirde caggal musidɓe tedduɓe conce jaaha ha wahlite watte conce goɗɗe saabu en jii ko wayno alluwal qur'ana eɗen jogui lawɓe sehoɓe alluje yeehi ha hetta hen wone lawɓe so cehinima alluwal arenat qur'ana kono en jii Muritani natini ɗum e pinal mum watti ɗum alluje mawɗe ha ganda kalde mbaɗata ko wayno cérémonie ji mabɓe aɗi ɓe gadda alluje mawɗe ɗe darne ɗon ha ɓuura garɗude ɗen hande jeehi ha to Dubai ndeke firti ko pelle men mawɗe ɓurɗe heptinede e nder rendoji fulɓe ene jeeya hen hande tabital pulago e pelle goɗɗe nde ɓurata wawde jokkodirde e cate windere mawɗe ko wayno UNESCO ko wayno cate goɗɗe beele patrimoine men wawa heptinede ha wawa rokkede gueɗal e nder leyɗele men
kono kadi so tawi en mbaɗi ñalɗi pine tinnoɗen ɓuren wawde hollirde coñce men cooden moni kala adda e galle mum ligga hen kala en dañƴa koɗo wima ɗum ko woni mbiya ɗum ko coñce amen. So tawi en mbaɗani noon joni joni foof maaya melew. So maayi noon so sukaɓe men gari en ngala histoire men heddoto koye daari jaaduɗe kolli walla daari ñagorɗi. ɗin noon gonata daari goonga keptinoji neɗɗo o holɗo yiwi. So en jii hannde ko wayno gande goɗɗe mbatti janngede neɗɗo yaha janga gandal ha wawa heɓa diplomate uji muɗum arta jaɓa yaade nder leydi ene waɗa gasɗe lugge ene jogui machine on mum ne jogui peinture on mum ene yiilo ƴiye ene yiilo kaaƴe ko andude hol wurnoɓe ɗo. nden hayre ɗen ƴiye ɗen ñaaƴe hanki mawɗe ɗe mamiraɓe men gurtanno mbaɗa e daade welede Allah e kumbel mali. ha hande somi yiiɗen ñaaƴe mboɗo miccoɗo mamiraɗo tedduɗo ɗen ñaaƴe hande gonti kanŋe beele jiyade ko caɗele ala e men kala mo tawano mamum ne jogui ɗin cakkaji hanki ñaaƴe ɗelkoje ɓutti wurte ha few ɗum waɗe jara ɗum waɗe e dande wonko firtuno majjiri men ha laaɓi nene ma maaya taƴa beddoɗa ba ma maaya beddoɗa pop beddoɗa ha laaɓa nderguita ko wonno ɗon ha laaɓa taw sirlo fof ko ɗon wonno mamma sarfiriranno ko ñedugel e ñedugel ngel ko ɗon wo ñaguino kala tene kala ko waɗe maggel to tottima Allah jaaboto ngara guitta ñedugel ngel mbatta ɗon goɗɗum ko yaade jaman taw ko tuuba ko pewni taw esprit ji ɗiɗon ñaganoɗi ha jaaɓi ɗum kañumen jiiɗa ko gadduɗa ko. ɓe jiiɗi ko nature o ɓe jiiɗi ko leggal ngal ɓe jiiɗi ko horde nde ɓe jiiɗi ko laalagal ngal ɓe jiiɗi ko nguru ngu ɓe jiiɗi ko tibaka ɓe jiiɗi ko dindere nde ɓe jiiɗi ko jaañe ɗe ɓe jiiɗi koko rendina ko. ngara guitta taw ganduɗa mbiya kadi ya hutoro gandal mabɓe taw koɓe mbiyano ko koɓe dokkano ko yadanno ko wonno ko. mamma ko gando kono an a wona gando kono aɗa fitoro mamma kono ko mamma joguino ko an ala ɗum saabu ko mamma waɗanno ko a watta ɗum an ko mbatta ko mamma waɗatano ɗum kono aɗa titoro mamma aɗa funtira yimɓe mamma aɗa funtira hoorema mamma kono aɗa andi kay an haydara ala a wayani no mamma wayani no ma. conce ko pinal yadata koye men yadata koye gande men yadata koye cafale men woni safaruji men yadata koye esprit ji men yadata koye miijoji men yadata koye ɗoygol men yadata koye koyɗi men yadata koye ƴiƴam men. ɗum woni sa yeehi to banggue woɗeɓe ne toon sa yeehi to banggue leƴƴi goɗɗi ne toon leñol kala ene jogui ko yarnirta hoore mum ha jomum ɗano ha jomum yiito hen hoore mum walla ha jomum fina yiito hen lawol mum. so tawi leñol waasi ɗum ɗon waasi kala. jonon sukaɓe aroɓe ɓe jaaha ɓe paggoyo pine janane ɗen pine janane ɓe dasa ɓe gadda saabu pinal so ñaaƴiraka sikkete ko hunde hersinide walla ko bolle poyɗe wedde. sukaɓe mbatta yaade paggoyo pine janane ɓe gadda so ɓe gaddi pine janane ɗe ɓe mbatta ñaaƴirde ɗum waɗi noon mbimi kala ɗemgal janggen kono woto ndewen pine jawmumen saabu sa ƴeewi hande jannguɓe men français ɓe ɗaɓɓitta ko pine franciyankoɓe jannguɓe anglais ɓe ɗaɓɓitto ko pine les anglais jannguɓe arabe ɓe ɗaɓɓittoto ko pine arabe ɓe. kala jannguɗo arab walla jangi qur'ana sariya jangi arab wontata ko arabe ɓurata abbitade koye arabagal ngal guilay haala mum guilay gonka mum guilay jaɓɓal mum guilay gurdam mum fof kadi yejjiti ko culture oɗo hen woni ɗum to ko ɗemgal tan janngu ɗemgal nana kono to waylo ko ni woni ko sinuwaji daɗiri en tubakoɓe daɗiri en an mbawi janngude ɗemgal haaɓe mbawa taw kamɓe ɓe keddi koye culture mabɓe capato ko jangi ko kala ko capato tan
chinois ko jangi ko kala ko chinois tan, arabe ko jangi ko kala wontata tuuba ko arabe tan. ɗum noon inde indie koɓe jangi ko kala koɓe indie tan, kono ɓaleejo ko jangi ko kala natti wonde kañum wonti goɗɗum, wona yejjite culture mum. ɓiyum ara yawo on culture, wiya o culture hersini ɓayde babam ñaƴirantanomo, ɓayde babam fanurakimo, ɓayde babam fijirtanomo, ɓayde babam wurniranimo. mi joguinomo sehil goto ko nigérianajo, Allah rokkimo ko ɓiɓɓe ɓolɓe wiyete ko sims. minen kodduno kandegol hande mo ɗon. kanko o tawi bam makko ko pentirowo, pentirno wona pentirde ɓale wayla mbadi ala, ko desinowo. kono kadi o tawi bam makko way kono labboni desinanno yimɓe koye mbadi leggal, soppa leggal desina lamɗo ko wayno ruwaji mabɓe ɗi ni, hokka ɗum cadeau. nde o yi ɗum nde noon o wi ɗum ko pinal ngal o tawri bam makko, o woni hen haw watti ɗum omo desina e carton ŋaji e leɗɗe omo fewna. ha Allah waɗi saha goto noon hoorejo leydi Guinée équatorial yilli leydi Gabon, ene fayi kandegol wirti yiɗon ko fewnata ko, wi o heɗi daro jippi naati ɗon. nde yi ɗum nde tawi ɗon tableau mum goto omo desini ɗum, teɗo o andano on. kettoɗen ko lawɓe. on yi ɗum noon wimo mami nelde ɗo avion aranma ha Guinée, destina kam toon e leggal. avion aranimo ɗon kanko tan goto nayi, minen koɗno huɓere wotere, rokkimo ɗum ko pinal makko. sa ari ha ɗo ma taw ɗon Sarkozy en, ma taw ɗon lamɓe woɗɓe Barack Obama en foof, teni sa yi jomum no fewni no waɗi fay. enen eɗen joguino ko ɓuuri ɗum, kono en mbari ha laaɓi en majjini. sukaɓe men donki dañde ko liggi. hande nokku ɓurɗo hewde foftere koto nokkuji men. a tawat yimɓe ne jooɗi galle, tawa capantati neɗɗon jooɗi, ɓe padi tan ko kajitari, bottari, hirande, miɗano yima. ɓe ngala activité goɗɗo, saabu activité ji ponnoɗi yaɗɗi fof mbarama. ala activité sañje tafiyaji, ala activité sañje daake, ala activité sañje beɗi, ala activité sañje guute, ala activité sañje sekketaji, ala activité sañje dankele, ala activité ɗum e ɗum e ɗum, ala activité rendinde jaañi ha heewa, adda kaye nayyi, fewna ha feewa, ƴeewa yornude, watta ɗum engrais ne safrira, paali bawɗi onde foof. so leɗɗe lorata, so gawri gawata, so hunde bekkirta pop, hande en ngala activité hay goto. en ngala activité wawtude barile, mbaɗa hen leydi cafnadi, mbaɗa hen haysoko ayi leɗɗe tati ñamako, ɗe jogo galle o ko fonno soodiyede ko natta soodede. activité ji ɗi ko mayiɗi, saabu neɗɗo wuurata koye culture mum, ko on culture rokkanma mouvement activité ji ɗi mbatta. ɗin fof mbarama. galleji ɗi gondiran ko ɗoyngol. mi fini mi haccitima, mi jooɗi mboɗo fadi bottari, mi jooɗi mboɗo fadi hirande, mi ɗano yimi yo jaam wal. ñande kala ko ni hande mayide ari foof. goɗɗo ne ara rewira noon, so ɓooyi goɗɗum watta yillade men jiɗen. ɗum woni hanti enen kala haqqillaji men ketti koye téléji. homo nanata ɗemgal janangal, alay sago nanen. hande ala mo nanata ɗemgal, kala gonɗo e Mauritanie nana safrore, sa nanta nana hen seeɗa. kala gonɗo e Sénégal nana wolof, kala gonɗo Mali nana bambara, sabu ko ɗum haalete. kadi ko ɗen coñce kollirte, ko ɗen ñantule kollirte, ko ɗum yiyete. sukaɓe ko ɗum jiyata, ɓe nangtoɓe jaata hen. taw enen hankkadi ni ɗanniɗo so dañi tan ko galleji sodata. oye so dañi hankkadi nana fiye banque ne deeƴi, ala activité, ala ballodiral. en ngala wiide e mbat créé mouvement ji ngam yidde wadde ɗum. pelle nana tafa ha keewi, piye nana piya ha heewi, nana jooɗi, kono hay programme gotola. golle puɗɗetake, haydara wattake. eɗen ɗaani ɗum noon yo Allah faabo ko kalten ko ne moƴƴi, kono golle ɗe ɓuuri. eɗen ngakka ɗum no feewi musidɓe tedduɓe. carika men ko jiɗɗen haalde
ko ngulnoɗen dumunnaji ɓennuɗi ɗum woni ko yetti en en mbino yen ndento yaade ne mawnoyi garteɗen towa holko ɗum firti hannde e nder rendoji men kala yimɓe kala ndendi ko neɗɗo gooto nder leydi Sénégal e nder rendoji men bertiɗi ɓayde kalami ko ɗemgal fulfulde ndenduɗen ko neɗɗo gooto ndenduɗen ko hooreji leydi ndi ngara e commune gooto tawa ɗon politiceji sappo kamɓe kala ɓe ndendi ko laamɗo gooto teni ɓe jiɗodira ɓe pecce mon peccoɗon donkon nandirde taƴon enɗam mon ɗum hannde woni ko kewi e nder rendo men keɗe mi haalana mon ko kewi e nder leydi men ko kewi e nder rendo men ko ɗum kewi toon e nder commune gooto tawa ɗon dawriyankoɓe woni politiceji sappo kamɓe kala ɓe keedi ko caggal mawɗo leydi gooto tene kadi ɓe jiɗodira ɓe kaldata goto maɓɓe kala ne ñiga goɗɗo ene malla goɗɗo ene haala e goɗɗo ko boni ene jagga yimɓe mum ne husna e goɗɗo o tene kamɓe kala koɓe neɗɗo goto saabu commune o kamɓe ndendi leydi ndendi maayo ndendi guenale ndendi ngaalu ndendi jaam saabu so neɗɗo maayiɗo oya arat so neɗɗo maayi ga o gara so cum waɗi ɓe garat enen ndendi foof enen ndendi football ndendi pinal ndendi jaam ndendi sernaɓe ndendi almuɓe ndendi jinnaɓe ɓe gara ɓe pecce men taw ɓe dokkanma ko t-shirt ɓe dokkanma t-shirt woni simbis ono mbiyata simbis t-shirt ɓe dokkanma e laafa so ɓuri ɗon ujunnaji ɗiɗi ɗo ɓe mbawi nawdemo foof ñamaɗe hay laaɓa garta e galle ma juuɗe ɓole ɗaminoɗa e mabɓe ha maya ɓe dokkatama hay tous ɓe dokkatamon otoji ɓe codantamon paɗe hay dara sowona rokkude mon baluji e mayoji petton ha koyɗe mon kela jinna mon cafrata mon ni ɓe larata mon haaju maɓɓe tan ko yoɓe gar ɓe gadda otoji maɓɓe ɓe jolna mon jolon hen oɗon parno cikko mon ko gonɗon ɓe nawa mon partout ɓe gartira mon garta oɗon keyɗi oɗon tunwi oɗon ŋoŋi oɗon lammi haydara ngala te ɓe dokkani mon haydara ñande hen galle ma hay ko dokkuɗa dépasse ala musidɓe tedduɓe duttoɗa kadi kaɓa e goɗɗo duttoɗa ñigodira e goɗɗo duttodira bentodira e kaaƴe e goɗɗo oɗon mbarodira e koye mon taw fotano wonde kamɓe ponno nandirde ɓe mbaɗa batu mbe commune ko commune men jinnaɓe ko jinnaɓe men sernaɓe ko sernaɓe men ɓiɓɓe ko ɓiɓɓe men ɓayde enen kala ken politiceji wonko joguiɗen ndendinen ko joguiɗen ko gemben goto e men ƴeewen commune o holno mbaɗɗen ha sukaɓeɓe natta ɗannade ɓe daña ɗo ɓe koolo men ɓe jiiɗa men mawɗo leydi hormo en yiɗa en kala ko dañƴen gaddine commune men mbete mbawa wadde ɗum soɓe jiiɗi ko jaam e ɓamtade yo mbaɗ ɗum kono joomen haqqillaji yo mbaɗa noon ɗum so mbawanano ɗum koɓe kaali kala ko maire yoɓe mbaɗan on ɗum soɓe mbawi nandirde ɓe joddo koɓe joomen ngaaluji aɓe jogui otoji yoɓe codan commune o bisuji soforeɓe dogo mbatta dogde Dakar Fouta mbatta dogde Dakar banggueji goɗɗi yoɓe cood benuji leydi no woodi watta ya gara ene adda Cellal ene adda kaaƴe wona moins cher ɓiɓɓe leydi ndi golla hen yo mbaɗan rewɓe ɓe nambuji moƴƴi daña ligguimaji tawana ligguimaji gimmonte woɗɗi yoɓe mbaɗano noon usine rakkal walla usine goɗɗum liggoɗon hen goɗon e jamde mbaɗon fermaji dañon kosam ɓiriɗam ñande kala dañon tew dañon guri sakke mon gurta ɓe ballata ko kongu e mawmaw wonko teskimi e Sénégal moƴƴani ko enen e hutortoɓe enen en jiiɗa koye men neɗɗo ittuma wanma e oto a jeeya oto hokkanima hay mbuɗo jiiya bande calɗo hay salminde ɗum mawni kinɗa e dow mum cikka mata kañum ne hoori way kono mbaɗa ni rewi koye mabɓe ala Sénégal teddini tan ko joom oto e joom galle mo poos mum waɗi seeɗa so tawi an ala haydara ɓe gonda kam piɓanima ka neɗɗo ɗum ko Sénégal way noon
Sénégal teddinani hormaki hay goto so wona joom ngaalu jogo ngaalu tan jogoɗa autoji ɗiɗi mbaɗi climatiseur jogoɗa galle jooɗo posman waɗi seeɗa aɗa rokka ɓe cetta wona hewde cetta aɗa rokka ɓe cetta o ɓe teddini ko o ɓe jiyata goɗɗo so tawi noon yonta wayi ni on yonta holko jogori firtude yonta ñaaƴirowo e ɗemgal mum kaari teni kaari wawa waɗandema hay tus haydara o wawi waɗandema mahantama galle sodantama oto udditanama boutique ɗannintama hokkatama passeport moƴƴo haydara kaɗa rewe joomum tan ha maya aɗa waɗi galle ma nan debbo ma nan jooɗi ne yeyima ɓiɓɓe ma nana an aɗa singue joomum aɗa rewe joomum a dañata hay mum hay batte so tawi a yiiɗi ñamde ko ma gullirɗa goɗɗo caggal leydi walla goɗɗo wallam so gulaali jenti gullana o taw hay ñammindema o wawa ɓe eɗen joguiɓe haɓe mbayno leydi eɗen joguiɓe haɓe mbayno leydi koɓe dañi kala ɓe nawanta ko woɗɓe ɓurɓe woɗɗuɓe ɓe wona ɓattiɓe ɓe ɓen hay dara keɓata e mabɓe ya ƴeewoy golle ya ƴeewoy gurdam moƴƴam batta haqqille e hoorema ñaaguimi yimɓeɓe ko yoɓe tinno yoɓe ɗaccu haare yoɓe ɗaccu jeddi politique yoɓe ɗaccu luure politique kala e mabɓe garɗo gulle poɓɓe so rokkimon ñaame jare so rumtima keddoɗo e koye mon garɗo fof gullane ɗum poɓɓane ɗum kono kay wullude foɓɓude yo haaɗe juuɗe ma e ɗemgal ma woto yetto ɓernde ma neɗɗo o woto yetto ɓernde ma ha bonna ƴiƴam ma hakkude ma e neɗɗo goɗɗo walla bonna kosam ma hakkude ma e neɗɗo goɗɗo woto jaɓ ɗum ko gonɗa suka gonɗa mawɗo gonɗa laawiɗo gonɗa pinnuɗo ko fof oto jaɓ ɗum saabu meeɗa rokkudema ujunaji nayyi kala ko rokkuma ujunaji ɗiɗi fayi less an wawi ɗum ñande fo aɗa ñama ujunaji sappo an wawi ɗum ko rokkanma ko an wawi ɗum ko mbawɗa ko wawa saabu an sa dañi ujunaji sappo joni aɗa wawi ñama ɗum e galle ma joni kanko wawa o waɗat ko économique omo rokka yimɓe cetta beele yimɓe ne kormoma nawma dow ndentoɗe koɓe homtoɓe on ɓe puntan mon ɗum noon tinnoɗe nangue culture mon nangue ndimagu mon nangue koye mon soɓe gaari e mbawi ƴellirde leydi ndi reeme ha moƴƴa isinaji mbaɗe ceene kaaƴe gonɗe to men ɗe ɓe gardana men kaymiŋaji sukaɓe men golla hen ɓe balla men rewɓe ɓe daña jardin ngaji moƴƴi mbawa yeyde lugumaji bisimilla mbaɗan men fermaji moƴƴi ɓe balla men no dañirɗen ko fati banggue huuɗo hecco e rakkal gurnen daabeji men bisimilla so mbawi wurtinande men culture men ha mbatten wadde hen fina tawa e kawguel moni kala dañi hen jeenari moƴƴi bisimilla mabɓe so mbawi wurtinande men kolli men e gueɗe men e almudagu men bisimilla so mbawa yoɓe jaaha Allah ni wurni en guila ɓe garani ndentoɗen no moƴƴi musidɓe tedduɓe ko wona ɗum ko mboɗo wasiyo hooram komi ɓiɗɗo leydi Sénégal mbo jogui droit mboɗo wasiyo hooram mboɗo wasiyo ɓen ɓattiɓe mawɗo leydi Sénégal dokkeɓe conseil moƴƴo dokkemo conseil moƴƴo neɗɗo jontaɗo yo salo waade o saaha woni e hunde ko jiyeten neɗɗo jontaɗo yo rento hutorade haalis gam yidde fottude woni yimɓe wonɓe rento ɗum neɗɗo jontaɗo yo sal ɗum mawɗo leydi Sénégal a gollima golle moƴƴe a waɗi laabi a waɗi gollorɗi a waɗi cuuɗi safara a waɗi forage uji a waɗi ko heewi ɗum so neɗɗo yiyani ɗum fayema wona homtirde kalis ha neɗɗo ara ma poɗɗa jabde jogo conseiller ji moƴƴi mbasa bonnande hoorema won wonɓe jeesema ko sukaɓe tokosɓe aɓe ƴoƴi aɓe jogui miijoji won takkiɓema nanɗon jiiɗi ko yaa darju jiiɗi ko yaa fa dow kutoroma e mbaadi gondi gaddanma yimɓe ɓe ngala important taw ko haalis mbaɗɗa e mabɓe indema bonnana tawde jontaɗo ɗum ko wasiyam faadema an mawɗo leydi Sénégal musidɓe tedduɓe so buuɗal yurmeende feri feeñi feeñje ɓataake carika ɓataake men hannde ko carika ɗo culture haa ɗo dawrugol
musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketkimala ki jaam yo jaam Allah ñalla nen.